weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv waktu jeeneɓiwu jamma fawi hojomaji ɗiɗi to likseyba gorgola to ɓoggela ceeli to helbira to wullorama to sabbara to sillewolo to zereyka to fummu guileyta ko on takko on 21 yoni ha to galle ceerno amadou dafa to mbuuta ha to seeno paalile ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie laana gadanka taw ko adduɓe dogere tourisme en woni aroɓe yillade nder leydi he ka juurima to atara ñalawma hande o to leydi Sénégal Mamadou Lamine Thiam kañum woni président groupe parlementaire diɗɗal landa bitegal wallu Sénégal o holliri tigui wonde e sumgoji tijjari en 2024 landa mabɓe ka kañumen gembata ko Karima wadda to leydi Mali laamu leydi Allemagne ɓe kolliri tigui wonde kay caggal nde ɓe kalno ɓe nawta koninkoɓe mabɓe joni noon ɓe kolliri ma koninkeɓe leydi mabɓe tawateɓe nder leydi Mali e mbadi laafaji bulaji woni casque bleu ma keddo e leydi he ha e lewru mai 2024 to leydi Tunisie ko sumgoji suɓade sarɗiji leydi ɗi ko ɗum waɗe ñalawma hande o hollirama noon yimɓe hewɓe jaltani woytoyde saabu nder temedere kala ko jeetati piccala jeetati yaldi woni 8,8% de taux de participation to leydi Côte d'Ivoire landa wiyete ka PPA CI ko landa ka excellent ka Laurent Gbagbo ardinoɓe kolliri tigui wonde kay eɓe cikkiti kadi ɓe koolaki hay cetta kuntal wonande kay ɗiɗon listuji électoral ɗi leydi laamu ngu woni yuɓɓinde oɗo saaha joni bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren. salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Djiby Sy wi ko firtata aadi mo aadodiri e weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa e dendagal hettiyankoɓe jayne nde kala ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ledde ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaadiɗo ɓalawal e danawal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa ciirola omo safra wonduɓe kista fibroma dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen rewɓe sattoraɓe dewle ceerno Djiby Sy ne safra dendagal rafiji worɓe kala omo yawrani ɓen yawɓe yitade koye mumen ceerno Djiby Sy ene yawrani sagataɓe arsugaji men kippi ceerno Djiby Sy ne jogui pegge usula pewnade bawɗenelde ɗe kala leydi e kala continent to neɗɗo wawi wonde taw ko ɓeydoje arsigaji e pirtoji dabruji ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kilineɓe mum omo jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto so tawi a hutorima ɗum 13 rafine yaltaynama ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum 19 rafine yaltayma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗino wirumani temedere rafine yaltayma ha laaɓa ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wune so tawi a yennama ka miskino safruma ha mbiya wen taw hay mbuuɗa yoɓani so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi waɗi gonduɗo rafi barogala walla mo seyɗineji mbahliti hoore mum ha haɓɓa ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum kala leydi to mbawɗa wonde e kala wuuro to mbawɗa wonde e kala continent so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safruji ma ne jettoma ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum e oɗo saaha joni omo tawi jillu makko gollal e nder leydi Sénégal e oɗo saaha hande mo kalten ceerno Djiby Sy ne tawe to Wourossogui edde Carrefour Wourossogui taw ko lawol faade Oga lawol mbiɗen to Wourossogui so tawi a ƴetti lawol Wourossogui to Carrefour lawol faade Oga
so tawi ari ha yettima to ganale ɗo en face ganale ɗe ma yi étage goto ko on kadi étage goto woni ɗon ene huccidiri e bammuли ɗe ko ɗon tigui ceerno Djiby Sy tawete. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara, so wannima listihara cikkata ko nder ɓerde ma woni ha mbiya yoni. listihara wonɓe leydi Sénégal ɓaɗiratte ko temedde nayyi mbuuɗu, dendagal tawateɓe nder leyɗele kutortode CFA kala ko temedde nayyi mbuuɗu. so tawi noon ko leydi Mauritanie ko ujunere uguya. ceerno Djiby Sy ne jogui numéro Wave e numéro Orange Money waɗande yidɓe weddanede listiharuji. o numéro mbatta ko 77 653 03 67. so tawi ko yidɓe hebde ceerno Djiby Sy to banggue appel e nder leydi Sénégal numéro makko ko 78 163 24 82. yidɓe jokkodirde e ceerno Djiby Sy to banggue WhatsApp numéro makko ko leydi Mauritanie ko 00 222 mbaɗa 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ne andina dendagal kilineɓe mum base makko tawateɗo Nouakchott ne golla hano hannirta ni ne tawi ɗon min ñiwi kono wiye Alassane Sy. Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 walla mbaɗa 48 10 00 13. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wune, bawɗo golle mum newiɗo sanne sanne, mbadden dando faade makko. gorel teya ko haako moƴƴo iwruko en tokkore di nooro ari ko wallude en e safrude en ha moñi kala yiito hen hoore muɗuma. teskama o saaha mo gonɗen ɓalli kewɗi ko jaaɗoji guloji nonne kadi ɗaɗi kewɗi ko cukkiɗi ha ɓalli mbatti musde yimɓe tuƴi koyɗe musoje koppi musoji taw jeeyi sababu ko ƴiƴama dogata e ɗaɗi jomuma. an joguiɗo AVC jogui cardiaque ɓandu wuloru ɓandu jaaɗoru sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. gorel teyya ko haakono haako wargani a wulnat ha wuula juppa hen ndiyam aɗa yara aɗa yiita hen cellal ɓandu maɗa. sa yiiɗi hebde ko laaɓi ko fate gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbaɗa www.gorelteyya.com joni joni keɓa hen ko laaɓi. tonggode gorel teyya beele mbawa jokkodirde hen so tawi koto Touba gonɗa jokkodirta koye Moustapha Mbacké 00221 77 631 71 68 walla so tawi koto Kidira gonɗa jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 00221 77 554 75 54. so tawi gonɗa koto Gabo jokkodirta koye biyeteɗo Pape Kana mbatta ko 00241 077 39 57 97. so tawi koto États-Unis de Amérique gonɗa Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda mbatta ko 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorel teyya ko jaam ɓalli e cellal men woni heena. kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jaam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone dewo 17 lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi habruji moon e ɗemgal pulaar e sawta he ko musidɗo moon sehli moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñimen sehli men Saydou Abou Bah ñagama yafuy noon e kigol kabruji ɗi e kikiɗe hande o nde won noon koye ɗengal gonɗoɗen ko joni joni e takkusani he nattuɗen wurol ngo noon caggal nde umminen e ɗengal meɗen kabruji men
ɗemngal pulaar ko adi kabruji men noon eɗen kabre dendagal bandiraɓe kala wonde kay kuɓeeri windere woni coupe du monde pettannoɗo to Qatar uddi ha laaɓi kikiɗe hande o caggal kay nde finala woni ɗaftodiral taw ko kawguel ngel fottuno ko équipe aji ɗiɗi woni équipe woni goriji ɗi leydi France woni tigui équipe leydi France kañum e l'équipe Argentine équipe leydi Argentine noon caggal nde ɓe yeehi fof fetta woni tigui tiroɓe leydi Argentine Allah rokki ɗum mo woni ko kamɓe keeɓi polgu ngu habruji men e ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie puɗɗoɗen rogere arwaninde tawi kadi ko rogere touriste en ummoriɓe to Europe ɓe jettima to atara ko lana mabɓe ndiwo ko noon kay juurima to atara e ka addi capanɗe jeenayo e yimɓe nayo taw ko touriste en kamɓe kala noon koɓe nationalité ji ɗi jiida cirola woni différente nationalité kamɓe kala noon ɓe ummiri ko Paris lamorgo leydi France ko kamɓe noon udditi saison touristique hitande 2022 2023 ari jaɓɓade ɓe noon secrétaire général du ministère du commerce de l'industrie et du tourisme biteɗo Abdoullah Mamoudou Bari kañum ari jaɓɓade mo ene wondi noon e dendagal ɓena taw ko addi taw ko autorité ji sécuritaire et administrative tawateɓe e nder atara ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseta hanki o mbañnaɓe tawateɓe nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie taw ko jeeyaɓe e kaɗo landa laamu wite ka insafa ɓe mbaɗi jonde mabɓe taw ko batu mabɓe go yinde assemblée générale ɗum waɗi ko to Nouakchott to nokku biteɗo Galaxy ɓe mbaɗi potital mbiɗen e mbaɗi assemblée générale ɗum noon ko yidde heblanade kay ko fate sumgoji tijjaɗi taw ko sumgoji charɗiyeji woni sumgoji législative municipale et régional tijjaɗi tigui e lewru avril ha lewru mai 2023 hono député Amadou Mokhtar Niang koye mawɓe landaka e nder mbaña tawi kadi ko kaduji mabɓe ƴetti konngol noon dendagal noddude dendagal diwan o kala ha tengti e yontaɓe nde mbawata notitade hen o holliri noon commune aji nayyi mbawi tigui notitade e nguɗon batu o yettiɓe noon o mantiɓe dendagal woppuɓe hajuji men ha mbawi notitade e nguɗon batu o weltima hen no fewi noon Hampate Ba ko conseiller à l'action sociale à la primature on est koye membre taw ko coordination départementale landa insaf mbañ to Nouakchott kanko ne o erima dendagal yontaɓe diwana mbañ kala nde mbawata notitade e ka noon landa witeka insaf landa laamuka kamɓe kala noon o yerima sukaɓe e rewɓe e mawɓe kala ɓe mbawata nangodirde kamɓe kala ɓe tawto landaka ɓe gadda soutien mabɓe fade hoorejo leydi ndi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto Sénégal paɗen Papa Alé Niang ko jaydiyanke d'investigation cokonoɗo goppitaɗo ko ɓoyani tawa kadi ka o ƴettiti golle makko kanko Papa Alé Niang ko kanko woni directeur des publications jayde witede Dakar Matin o waɗi windande makko hello makko Facebook nden windande noon ko soit kay ma woni o yaggani walla ko hollirde wonde o hulani ko nangano ko saabu e nder windande nde e oɗo saaha joni o joofi fiɗendu ko directeur général de la police biteɗo Saydou Bakara Yagge noon o ñiñi ɗum no fewi e nder hello makko Facebook e nder windande he o holliri kay so tawi directeur général de la police ƴetti ɓofti ɓesgu mum kala e koreji mum kala wawi moftoyde ɗum to dowlaci dentuɗe Amérique fitti tigui ko sa fin e tragédie tragique woni tigui battane mum ko battane bonde no fewi ko kulɗo ene dogui ne moftoyi toon ko dognuɗo famille mum ene moftoyi toon ko wona konguɗam nan ko konguɗi Papa Alé Niang ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Mamadou Lamine Thiam kañum woni président groupe parlementaire diɗal lawal du Sénégal o holliri tigui e sumgoji tijjaɗi taw ko sumgoji suɓade hoorejo leydi tijjaɗi en 2024 o holliri kamɓe diɗal landa mabɓe ka noon ɓe gembata mbiri mabɓe ko Karima Wade o holliri noon Karima Wade oɗo saaha joni kala ɓe goni koye golle payidinde no fewi ɗen golle noon ko heblanade ko fati e gartal walla gartugol Karima Wade ɗaminaɗo kayma artidira terenga ko ɓoyani ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar hono député biteɗo Birame Souleymane Diop ko maire Thiès du Nord o hollirin tigui ɓoyata ma waɗa démissionné ha laaɓa e gardigo mairie Thiès du Nord woni Thiès banggue rewo o holliri noon ɗum wonata koye lewru janvier woni lewru dartoɗo ɗum en lewru janvier 2023 woni nder lewru dartoɗo ndi ko hen o démissionta ha laaɓa e wonde mairie o holliri noon wonde maire o holliri noon addantamo démissionde kay ko ustude ko fate wiite cumula woni fawdirde poste uji saabu kay o holliri oɗo
walla saha joni e nder suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal e nder député ji he hen capantato e jeyata to ko député ji en même temps kadi ko maire uji o hollirino à partir de janvier maɓe gondu capantato e jeeɗiɗo saabu kanko o felliti filtude gotol e leppiɗi o fiila woni lefol mairiyagal walla lefol sarɗiyagal ngal kanko noon o suuɓi ko filtude démission nde woni tigui ittude lefol mairiyagal joƴƴina o rokka goɗɗo kanko heddo e députation wonde tigui feende député ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni jeena to Ziguinchor jabbuɗen musidɗo men seydi men Amady Saka Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama e dennangal hettoɓe weltare TV kabaruji garanɗen ɗo e nder Ziguinchor catholique naɓe ɓeydey ina wayno ɓe gullitima laamu ngu yo waw fabadeɓe ha feere feetuji mabɓe ɗiɗi nana gara feetu nouvelle e feeto 31 hande dey ko ina waɗa e barme ina seeri ɗo e nder Ziguinchor kilo soble hande jarat ɗo ko 160 kilo pompitere ko 160 sa yiɗi hande dañde gertogal élevage ko ma mbaɗa ujunere mbuɗu nde mbawa hebde gertogal élevage so tawi ko gertoɗe meɗen ɗe ko ma mbaɗa fodde temedde jeeɗiɗi ɗum noon so tawi aɗa jogui ɓesgu aɗa jogui kadi hoddiɓe aɗa yiiɗi yedde ɗumen hen ina wayno waɗanteɓe ko caɗele kamɓe ɓe ngala ɗeɗo kopporeje yo laamu ngu waw walludeɓe e ɗeɗo gueɗe saabu laamu ngu wi noon ko kilo soble yo yene temedere kilo pompitere yo ye temedere ina wayno rek laamu ngu haali nden kilo yeteno ko 120 hande noon ɓeyde ɗe ɓeydima ha no fewi cité pol ko leegal wiyeteni kamɓe de ɓe gondi e caɗele ha feere lotissement leegal mabɓe lottisaka deboriɗo hande ina yalta toon hande ina jibinoya waɗa ɗo ko caɗele saabu oto wawa yettade so mayɗo maayi ɓe mbawa dañde oto wawde yettade ɗon ha jogo yettanoɓe mayɗo mabɓe o ɗum noon eɓe gonde ɗeɗo caɗele ɓe mbi oɗo maire guila jooɗi fewde joni ina wayno ɓe jiyani golle muɗum to leegal mabɓe to kamɓe de eɓe gonde ɗeɗo caɗele ɓe gulliti laamu ngu yo waw fabade ɓe ko ɓuuri yawde yaccade farmata an ko kanko ardi ɗo henna muma rewɓe parti ɓe dañi partenaire DSS ummi ko to e Amérique arde fabade ɓe rafi goto ne wiyegal lève ina way noon jagga sukaɓe ɓe guila e guite mumen ha e noppi mumen ha e kine mumen ha e daaɗe ɓuuri yawde ko sukaɓe ɗum noon ɓe mbawa wallude ɓe beele eɓe mbawa safrude ɓeɗo sukaɓe ñaw one yaawi rabde no fewi fewde fatte sukaɓe dow ko sukaɓe pijodirta e beddaji ɗum noon ɓe kolliti weltare mabɓe koɓe dañi partenaire uji arde wawde walludeɓe e ɗum ɗo ina wayno Abdoulaye Samba ko kanko ardi ɗo ena handicapé en ɗo e nder Ziguinchor e diwan Ziguinchor kanko de o dañi feuille de route holɗum o wi o dañi leɗɗe e safaruji laamu ngu tottima leɗɗe kewɗe on wawa tottude handicapé en wonɓe ɗo ɓe beele ina mbawa safrade laamu ngu waɗi jungo mum e poste mum wi kala handicapé gonɗo ɗo e leydi he waɗanama tottama ina wawi safrade taw wawa yaltinta hay mbuɗu gotu ɗum noon e ballal laamu ngu kanko oɗo Abdoulaye Samba o omo yetta Allah omo yetta nguɗo laamu wawde daranade ɓeɗo handicapé en ɗawaɓe guite ɗawaɓe koyɗe ɗawaɓe terɗe ɗum noon wawde safrade ɓe taw ɓe jaltinta hay koppareje gote ɗum noon holli hen weltare TV musidɗo mon Amadou Saka ɓe gorko mbotto kabaruji ɗo fo ɗo radio Zik FM jokkodirde e Ghalii Abuu Bah yallah koye walde jaam. Allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi se nommima to Ziguinchor koto leydi Mali paaden laamu leydi Allemagne hollirino e balɗe ɓennuɗe wonde kay koɓe yaltinoɓe dendagal koninkoɓe mabɓe tawateɓe nder leydi Mali e mbadi laafaji mbulaji woni casque bleu joni noon kadi ne wayno ɓe jatiri ɓawo ni caggal kay ɓe kolliri wonde kay ma koninkoɓe leydi ndi keddo e nder leydi he ma koninkoɓe leydi mabɓe ɓe laafaji mbulaji ma keddo e nder leydi Mali ha lewru mai 2024 yidde mabɓe noon ko 12 e ɗoftude laamu transition ngu haɓe mbawa ha lana taw ko lana transition ka ha wawa kostude e dow jaam e cellal ɓe kolliri noon ko Christiane Annela ko Annela Lambrache ko ministre de la défense woni jagogal kalfinaɗo ko fate nden ka e kisala mo leydi Allemagne ko kañum tigui waɗi kuccam mum hakkude mum e jandiyankoɓe ɗum noon ko caggal nde ummidi e audience e nando makko sehil makko jagogal leydi Mali kalfinaɗo ko fate défense e
anciens combattants biteɗo colonel Sadio Camara o holliri noon kanko Christian Andela orno tigi ko wadde juurade e sembitinde koninkoɓe leydi mabɓe ɓe leydi Allemagne tawateɓe nder leydi Mali e mbadi laafaji mbulaji woni casque bleu ɓe qime kay ha ujunere temedere sagata o holliri noon ɓe mbawa heddade nder leydi he kay ɗofta leydi Mali ha tigi transition wawa jofde dow jaam ɗum wonata ko en mai 2024 ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Mali ha joni kawguelam tawi ko deuxiéme phase woni dawal ɗiɗi ko fati recrutement ƴettude ɓen witeɓe magistrature ɗum fuɗɗima aseta hanki o sappo e jeeɗiɗi lewru bowto hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi to ɗum waɗi noon koto kolina to ɓe mbiyata kolina Badara Bougou eɓe innir ɗum noon kolina du savoir ko ministre de la justice woni jago kalfinaɗo ko fati e ñawoje haqqe innama adi hono biyeteɗo Mamadou Kassougui ko kañuma rokki coup d'envoi ko fati e puɗɗugol guel ɗon kawguel taw ko deuxiéme phase o de deuxiéme phase noon teskama kamɓe ɓiɗiriji ɗi koɓe temedde ɗiɗo e nogas kamɓe woni gemminiɓe guel ɗon kawguel hen temedere nogas ko candidat de l'ordre judiciaire temedere heddiɓe ɓe ko candidat ji de l'ordre administrative sohla mabɓe noon ko temedere sagata soɓe ngel gaynima temedere sagata ma ƴette e nder mabɓe tawtoya tigui magistrature mo leydi Mali habruji men ɗemgal pulaar ha joni koto leydi Mali keddoɗen Chérif Ousmane Madani Haydara kañum woni président du conseil islamique di leydi Mali woni HCIM o waɗi noon vidéo makko ñande sappo e joyi lewru bowte gonɗe ɗodatal makko ɓosol woni vidéo on vidéo noon sarima no fewi e nder réseaux sociaux ji e nder vidéo he noon kanko Chérif Ousmane Madani Haydara holliri tigui wonde leydi Mali woni koye caɗele mawɗe no fewi koye gonka muska woni fewani Haydara o erima noon dendagal ɓen witeɓe ko les personnalités religieuses yo kalana laamu ngu gonga o holliri e nder vidéo he wonde kay leydi ndi koye crise bonɗo no fewi woni wona kay to banggue wona o holliri ça ne va pas rien ne va wona ni to banggue sécuritaire ni to banggue alimentaire Haydara hen moƴƴani foof waɗaka barke wona konguɗam noon ko konguɗi Chérif Ousmane Madani Haydara o erima noon dendagal ɓen taw ko ardiɓe diineji ɗi wawɓe kay haaldude laamu ngu ne heeɗo ɗumen ne mbawata tigui conseil de laamu ngu mbawa kadi haalandeɓe gonga ɓe ganda tigui oɗo saaha joni leydi ndi ne tawe e kaya mbeya musɗo no fewi habruji men ɗemgal pulaar sono mima to leydi Mali koto Côte d'Ivoire paɗen ko balɗe seeɗa heddi e uddugol ko fati révision liste uji électoral leydi ndi landa wiyete ka PPA CI woni tigui parti du peuple africain ko excellente ko Laurent Gbagbo ardiɓe landa kay oɗo saaha joni ɓe mbaɗi conférence mabɓe de presse e nder conférence de presse noon ɓe kolori wonde kay ɗiɗo liste uji électoral gonɗe révisede ɓe koolaki liste uji ɗi Haydara eɓe cikkiti ɗiɗon liste uji ɗi ndewani lawol koto leydi Tunisie paɗena leydi Tunisie yeehi sumgoji mum alata hande o sumgoji taw ko sumgoji sarɗiyeji ɗina sumgoji noon ɗi uddi bureau ji ɗi voɗɗi uddi waktu 18 heures taw ko waktu leydi Tunisie e gan sanga Fouta e Kumaru ene woni e waktu 17 heures woni 5 heures kikiɗe hollirama noon yimɓe hewɓe jaltani keddi ko nder galleji mon yimɓe hewɓe gotoyani e gan sanga sanga 18 heures taux de participation ko yalti wotoyde kaye e nder temedere kala ko jeetati piccal jeetati woni 8,8% ko ɗum woni ko yalti kay weddoyade carte mumen heddiɓe kala ko nder cuuɗi mumen keddi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeram siftinde on leydi siftinde on noon leydi Argentine taw ko leydi Messi ɓe waɗi tigui sacré champion du monde ko kamɓe ƴetti kuberi ndi hitande 2022 gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habruji men e ɗemgal pulaar e sawte he ma en ketto musidɗo men noon ko fate ñalawma hanki o musidɗo men Oumar Demel Diallo ko fate résumé woni tigui cimtola ñalawma hanki o Oumar Demel Diallo assalamu aleykum le moɗon hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dina ma bisimilla moon e kabaruji men coftal balli taw koye ɗemgal pulaar yaten ko toon to leydi Qatar haalene kawguel widiriyanko en hitande ujunaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi lawol nogas seediɗe wiwol guila guel ɗon kawguel kay guel ɓammi yuɓinade e nder dunde windere nde kala no diɗori woni kay ala 22e édition ko ɗum tigui coupe du monde woni yarede caggal kay hitande hikka ko toon to leydi Qatar guel ɗon kawguel kay guel woni e yuɓinade kikiɗe hanki noon ɗen ɗon potiɗɗe jokkin taw ko potital kay couperi ɓurdi kay famdude guel ɗon kawguel woni kay 3e
troisième place koye kikiɗan kingal ɗon potangal yuɓɓina sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fana e hojom wonande wattuji Europe awruno toon to Afrique banggue hirnangue ko sanga wattuji sappo e joyyi ɗi fana e hojom toon to stade mo Khalifa international stadium taweteɗe kay toon to Doha lamorgol leydi Qatar ko hakkude kay kippu mo Croatie mbo Luka Modric e yaadi mum kañum tigui jaɓɓino kay kippu mbo ɓenɗon leydi Maroc mo Ziyech Hasimi e yaadi muɗum kala kono noon on ɗon troisième place ko ɓenɗon kay kippu mbo leydi Croatie kañum tigui naɓi kay troisième place o ɗum noon ko caggal tan ndeɓe fooli kay kippu mbo leydi Maroc balluji ɗiɗi wondude kay e baliyela gotela e ñalawma hande noon maɗen ɗon potite jokku toon to leydi Qatar taw noon ko grand final woni kay jaaɓi hattirki mo kiko e kikiɗe hande kay sanga wattuji sappo e jeegom ɗi fana e hojom wonande wattu Europe nawra kay toon to Afrique banggue hirnangue sanga kay wattuji sappo e joyyi ɗi fana e hojom toon to stade mbo Loussaye ko hakkude kay goriƴɗe leydi France kañum tigui huccodirta kay e kippu mbo leydi Argentine wadde on faami kay kon ɗon wiyeteɗo Lionel Messi kañum tigui huccodirta e ɓen ɗon kay gori jeeɗe leydi France ɗe wadde kay eɗen wawi wiide ko Lionel Messi e on ɗon wiyeteɗo kay Kylian Mbappé ko kañum tigui dardoto toon to stade mbo Loussaye ñalawma hande sanga kay wattuji sappo e jeegom ɗi fana e hojom wonande kay wattuji Europe toon to Afrique banggue hirnangue noon ko sanga kay wattuji sappo e joyyi ɗi fana e hojom ñalawma hande kay ma kawguel windiriyangol kala timmu yuɓinande kay toon to leydi Qatar musidɓe tedduɓe wetiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinema fedde développement sukaɓe Afrique ko ɗum ɗo tigui woni kabaruji men coftal balli taw koye ɗemngal pulaar toon to leydi Qatar ko fate jencudi noon ma en arto kay eɗen ɗon pottide kay caggal grand final o koye kikitande kay yuɓɓinte ma en artoy noon e jencudi ɗen ɗon pottide kay so tawi ngal yuɓɓinama e kikitande kay ma en artoy e kay e kabaruji meɗen faadi e ko fati kay e ngal ɗon deggodiral guila kay toon to maire bitteriyagal kay hay ɗin ɗon kippuji kala ɓurɗi mantidade kay toon to guelɗon kawguel windiriyankoyla kettuki jammalaki jarama Seydi Diallo siftinde on noon kubberi ndi gasi ha laawi kikiɗe hande o Lionel Messi ene wayno o fooli Mbappé ni saabu kay ɓe jeeyi ha faw petta koko leydi ko kippa mo kippa mo oɗon biteɗo Lionel Messi ko kañumen keeɓi polgo musidɓe tedduɓe gasi ha laabi ceera to coftal ɓalli ko Oumar Demel Diallo to tawi noon koto Ziguinchor ko Amadou Isaka Kebe nangani en karallagal ha mbawan yiide en to banggue YouTube ko muñumen sehil men Saydou Abou Bah ɗo e haalirde hen ko musidɗo mon sir mon Ghalii Abuu Bah kabaruji ɗi kiiri kono pular ne heewi wiide janggude hirande ɓuuri waldude noon ñalawma janggo so tawi ala ko faali kay ma kabaruji mbattu arde saaha mum hano hannirta ni saabu musidɗo men sehil men ceerno men ceerno Ablaye Sarr ne wawi fuddo kikiɗe janggo kerkimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on